musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande nogase nayi mbooy hitande ujunnaje 2022 ɓataake men cellal ɓalli hade men yettade cellal ɓalli eɗen gandi kala ñande jaslari woni alarba eɗen kewi haalde dewle en ñaguima yaafuye noon hanki en dañano yajede eɗen jogui wasiya tokoso faade gurdam men dewle hade men yettade cellal ɓalli ha tenti noon enen ɗanniyankoɓe nde tawno so tawi neɗɗo resi joom suudu mum o ɗannima o yeehi walla o ɗannima o yeehi ha o yettima leydi o faano o woni toon hawnatti yidde wonde goto wañi yewede wañi wonde to joom suudu makko ala wañi wonde to ɓiɓɓe makko ngala kanko nde o ɗannoto nde o naati koye maaje kaɗɗe wonɓe o yaaduno won hen maayi kanko o daɗi o yetti ɓe ndewi koye nder nokkuji ɓe ndiwi giriyasuji ɓe maayi ɓe nanga ɓe juuɗe keli ɓe koyɗe keli kanko o daɗi ɓe ndewi koye ceene ñallata ko yaade mbaalata ko yaade ɓeni teɓɓitone maaya ha joomum yetti ƴetti kadi laakon tokoson yaɓani leyɗele goɗɗuɗe no way fo ɓe ƴetti ko haalisaji kewɗi coodi visa ji jeehi no way fof eɗen gandi jaafoɗon de oɗen gandi ɗannule ɗe ko ɗannule muusɗe allah nawimo hawo yettima o sippiri hen haw dañi kayitaji makko o yiɗanima an joom suudu makko nema mo allah jogori rokkudemo tono beele nden ɗon nema o o adduma e laamorgo ma omo dogay kayitaji ma aɗa suuɗo yimɓe woto tinde saabu ka biyaɗo ya suuɗo hono koye yitere so tawi yimɓe tini tan lawol ma ngol darotako aɗa dogay leɗɗe dogay ayeji beele lawol ngol no feewa holmo tawoyta joom galle ma kanko nde o ɗannoto nde wonano no rewi to rewi to ne metti ne muusi ne hamni ha Allah yettinimo kanko tan an noon a addama ha e lamorgo ma kayitaji ma ƴettama nannama haalisaji mbaɗama hen ha heewi Allah newnanima a dañi kayitaji a arti wuuro moon waynade walla huuli artude waynade wata ronkude yaade saabu hen sahaji en majjani wona ɗemde a ƴetti ndiwowa a mute duule a rewani e ceene a rewani e maaje a diwani giriyasuji jettiɗa e bo wallaɗe diwoje tan joomum jaɓɓima adduma e nokku mo suuɓi o ɗo tan yoni teddungal kala ko wawi aroyde hakkude mon micco ɗo tan yoni teddungal kala ko wawi aroyde hakkude mon to wasde nandirde so ceerigu so ngalu aduna so bone location familial nden to ɗe yejjidde teddungal neɗɗo woto yejjid teddungal kala jejjitowo teddungal ko ñamowo jiiba neɗɗo woto yejjid jamais teddungal nde weli nde woto mettu ha jejjita teddungal nde weli nde
weli kono woto mettu hannde haa jejjita ko metti ko. Nanga joom galle ma ngam hanti hankadi ni bone caɗeele luural ronkude faamodir to baŋnge jawdi aduna walla to baŋnge gonaangal aduna walla joom ƴeewoyi debbo goɗɗo mbahloɗa gonta mbaroodi haa ngaddana ɗum laamu walla haa nawa ɗum tribunal. Tribunal wiya gorko yo yaltu galle kono kadi ko dañata ko alay sago ñammina sukaaɓe fecce heen. Taw teddungal cakkinongal ngal kala a yejjiti kala ko wawi wonde musidɓe tedduɓe sa gorko sa debbo woto hejjit teddungal. So debbo waɗanma teddungal timmingal, so gorko waɗanma teddungal timmin. So metti hande wonde welno, so weli hande wonde mettuno. Nde metti nde weli nde woto yejjitire nde metti nde an gorko o e an debbo kala. Dewgal hankingal no mettiri ni jawdi ari hande woto gorko o waylo woto debbo waylo. Metti hanki weli hande metti hanki. ɗanle ɗe hanki ne metti weli a addi joom suudu ma ene weli oɗon gondi so ɓooyi metti ndentoɗe tribunal wona ko mon, ndentoɗe laamu wona ko mon. Hoccude téléphone nodda police ara sona galle ɓiɓɓe ne jooɗi aɗa jooɗi kon ɓiɓɓe baaba kon ɓiɓɓe yumma kon enɗam kon ƴiiƴam gootam holko woni gorka mo yiɗi ko wardemi walla min mi maayi walla mo fiye sukabam walla ko naggam. Laamu sernde mon debbo nawe to gorko nawe to ceerton. ƴeewon oɗon jaara e duuɓi 4 walla duuɓi 5 déjà hankadi joni jahon retraite joni mbaɗon arrêtere joni tere toon jottoɗon toon oɗon cabbi maayde ha maayde nde yonta mbaɗon keesuji gartire ɗon. ɗum ko enen pop mbimi enen fof aɗa mahi galliji ha heewi aɗa mahi aɗa jogui auto jogui fof kono a nemotako par ce que ɗo gonɗa ɗo lewru fo a yoɓat ndiyam joɓa courant joɓa gaz joɓa location joɓa intérêt ɓiɓɓe ma kadi a dañani hen jaam, a dañani e ɓiɓɓe ma ɓe jaam. An e joom galle ma on ceerti, an e joom suudu ma on ceerti, a dañani yiyande moƴƴere e ɓiɓɓe ma, a dañani ɓernde welde e ɓiɓɓe ma. Teni kadi aɗano wuuri kaɓɗam aɗa wuuri économique ma par ce que ko dañata ko il faut ƴeewa no gertuɗa ɗum wata hoyde. So an gorko o so an debbo o holko jari ɗum, holko jari nawde men e laamu ha darɗen e tribunal ha ceernde ɗen. Ndentoɗen conseiller ji bonɗi, ndentoɗen bonnoɓe. A ari joom galle ma addima nandire paamodire jiɗodire an gorko ɓeydo teddungal e debbo ma ko mbanɗa ko fof ɓeydo. Annene debbo ñippu guicce ma yi joom galle ma ndendon ne hon ɓiɓɓe mon garɗon ko yiilade so dañi ko toon woto koɗe toon woto koɗe garɗon ko yiilade so dañi koode nawte ɓimmon law koote no mayirten kootiren ni kooten guila ɗe nguuri kooten guila ɗe mbaawi kooten guila sukaɓe men ne keɗo men. ñihilen haqqillaji men ɗi tafen pele gondigu moƴƴu ndentoɗen bonodirde ngay beela ka heewi gañgu ngu heewi dabare ɗe keewi mormortagu ngu heewi pelle ɗe keewi ɓe gonani ko ɓe o wonani ko o ngara mbatta hettade woɗɓe bonnanma dewgal ma ngara tan mbatta hettade woɗɓe ɓe bonnanma dewgal ma natayma ha ɓerde ma nde ƴooga ha mbatta hinje walla ha mbatta fuyde walla ha mbatta wade goɗɗum so ɓooyi kayɗeki naata. Tinnoɗen musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en ko gorko o e debbo o kala noon mbimi tawno gurdam ɗam ko enen dendi ɗam ɓiɓɓe ɓe ko enen dendi saabu gorko so yalti galle yeehi ɓiɓɓe keddodima e nene a wayat par ce que ɓiɓɓe ko waynoɓe koɓe tohñoɓe neɗɗo so tawi kadi ko nene yalti yeehi acci ɓiɓɓe a tohñoto an gorko
ndeke nangodiron tamodiron moñodiron gona neɗɗo goto mbawodiron ko daña noon ko gérone hakkude mon mawni noon sukaɓeɓe hakkude mon puɗɗiɗo ɓoñje kala wiyene waɗa goɗɗum tongon ɗum gartira ɗum e nder mum yo jaran ɗum nawde ɗum ha e nder daaraji goɗɗuɗi janggo ya aduna taw enen wo gonde e nandiral gandon so on mbaɗani ɗum janggo ma en goy ha bojji keewa ɗum woni hannde ko hefti yoga e meɗen enen jinnaɓe ha tenti noon ɗannugal ngal kalmi musidɓe tedduɓe cellal ɓalli hande wonti yillam ngalu no yillam ngalu wayi e men ni ko noon yillam cellal wayi e men no neɗɗo finirta subaka sogga jawdi mum orna ladde jawnin ɗaɓɓoya durgol ko noon waɗa ɗaɓɓiroyta cellal no neɗɗo finirta subaka falta laana mum jolane awƴe ne yiiloyo mbarude ko noon o yiilorto cellal no neɗɗo finirta subaka hocca jala walla goppu walla ɓe daba ne yiiloyo ko ñaami ne irta leydi ko noon yiilorto cellal neɗɗo finirta uddita boutique mum walla faye bureau mum walla faye golle mum walla faye barme mum walla faye pittirgal walla guppirgal mum ko noon wo yiilorto cellal hannde cellal wonti yillam cellal ɓene tacce keeri ɓene naata e ceene no ɗannungal wayi ɓene muta e maaje ɓene ndiwa hay grillasuji ngam yiiloyade cellal potta e neɗon jeele oto mi nani cafrowo to teno o meeɗa yaha toon o jolay o oto o ƴeeŋa o jolay goɗɗo o ƴeeŋa o waalay garage o ñallaɗa o hiiraɗa hawo yettoɗo cafrowo holko yiiloyto cellal giwa nokku goɗɗuɗo ngara ƴetta rendez-vous joɗɗa e galle paɗɗo aɗa faɗi rendez-vous ha rendez-vous yonta jaaha jiya docteur wima ya jooɗo kadi ha ɓooya rendez-vous goɗɗo garta foof ko cellal jiilotoɗa teni ngal cellal pop ngal jiilotoɗa ngal Allah waɗino ngal e ma belsindiɗa jeebiɗa ha rafiji naati e ma ndendina ñaɓɓele ɗe a anda ndendina jarameje ɗe a anda ndendina poppanteri ndi e anda mbaɗa e ma uranteri ndi e anda ngam yidde urde ndendina produit ji ɗi jadata e ɓandu ma woni nguru ma ndendina produit ji goɗɗi ndendina lone ɗe jadata e guite ma ngam yidde weeli ka jontaɗo ha bonna guite ma ko ndendina hay comci jogui ko saaha mum so ceeɗu ari ne jogui comci poɗɗi ɓornede yaada e nguru ɓandu ma yaada e nguru ma to banggue dermatologique hunde foof ne jogui ko foti yaadude kono ko enen ko x ko did ko en wencodiroɓe so kew waɗi hay so eɗen ɓirto warñede en ɓornoto tan ƴelkoji ɗi tekkuɗi ɗi ha wiye kaari hande yooɗi to aɗa maaya nder aɗana maaya nder to aɗana warña aɗana huɓɓa teni ka koñƴo aɗa defa ngurgu te aɗa waddi hen poppanteri ndi moƴƴani e nguru ma aɗa ɓorni aɗa ufa kadi nguru ngu en même temps kala saaha garɗon jogui comcol mum so wuli ne jogui comcol mum hay so kew waɗi ɓornogol comcol amin ganduma min gandi ko ñamata min gandi ko jarata min gandi lelota min gandi ko jibinma amin gandi ko joguiɗa amin gandi ko moftuɗa ɗum noon haɗɗo hanini ɗo tan haɗɗo haɗete ɗo tan sa waɗi wutte a waɗi allahdo ha dow amin gandi mo jibin amin gandi mbaɗa min gandi ko joguiɗa ko galle kaari ñamata ko ɗum ñamata yaboy oyo ko o woni ɗo kafe ɗe ko ɗe goni ɗo ala pap goɗɗum ko ɓurɗa haydara ɗo ndeke firti ko reen cellal ma reen nguru ma reen jiiɗe ma reen ñiiƴe ma reen noppi ma fof reen haade ma taccude keer aɗa yiiloyo cellal aɗa takka won reen hoore ma nanga écouteur cukka e noppi ma gila subaka ha nangue muta aɗa tan sukki aɗa wone golle aɗa golla usine walla société walla ko wawi wonde fof walla boutique cukka ha noppi ma ɗi kaaɗa aɗa heeɗo sa sukkiti wonta aɗa tan yerɓina ɗi beela nana ko woɗɓe kalata ko bonna ɓoccode noppi ɗe taw wona noon ɗo yaha ɓoye daña probléme noppi ɗi mbatta musde hoore ma watta diwde gandi watta diwde ganda e hoore ma mbiya min noon hande mi famani mboɗo muusa hoore
ndentoɗen cuurki aɗa defa e galle kaalaten ko origine ñaw haade ma taccude ceene taccude keeri taccude kilométre uji aɗa ƴeewa cellal rento ko rafnanma ko cuurki galleji hannde ɓene def bottari ɓene def hirande barmen huɓɓe ko ma galle haaɗa no comme jumoɓe ñaaki ni no comme jumoɓe ñaaki ni ala a hebonto haade ma huɓɓude mbaɗa hen ko jiɗɗa wadde hen kadi mbuus en dalli en wattake jeyge ko cancer direct ko cancer an defowo ko cancer an cukalel ɓattiŋegue ko cancer an mawɗo ɓattiɗo saabu ko toxique woni ɗon mbuus e dalli ko toxique ɓurɗo bonde woni ɗon nanga mbaɗa ɗum e jeyge cuurki ɓalewi kuƴum luubki tekkoki yaltata soki naati e ma koki bonnata nder ma kone heewi daña ɗojjo nga anda becce ma ɗe kiɓɓa ɗe kaaɓa hoore ma nde muusa gite ma ɗe tekka tawa anda tene kala ñande aɗa huɓɓa jeyge ko ñippuɗɗotoɗa cuurki moƴƴani cuurki ne bonna ko heewi ha tenti on joguiɗo asma hay sala asma aɗa wawi dañde rafi cornique natɗo e nder becce ma hiɓɓa becce ma ha mbatta ɗojju jeyge saɗa huɓɓa ɗum a heɓonto ɗum mbaɗa hen sew sew poɗɗo yaade hen taw ko lekkon potkon yaade hen kuɓɓa kon hakon kuɓɓa hakkon jaɓa taw cuurki ala mbasa heñade mbasa waɗirde yo bon mbasa waɗirde yo mettu jagga leɗɗe tokose pawa hen mbaɗa leɗɗe moƴƴi lewlewndu yalta togga ko jiɗɗa toggude ko taw a farkaki cuurki hewki ne bonna hay cuurki safroki ki leɗɗe cafroje mbiyete ya uro ɗe wonno heewirta cuurki e nder ma nangata ko nder becce ma to ha watta nangode ƴiyel keeci ma ngal cuurki yo haɗɗo haaɗi urade ko seeɗa aɗa uro lekki yo won seeɗa kono nanga ñappalde pawatane ɓum nanga mbajju cukkoɗa hen cuurki loowo e ma teni mbiya gonɗa koye safra teni cuurki moƴƴani cuurki moƴƴani cuurki ala hen fof moƴƴuki il faut no kutorɗen science mi wiyani ki safrata kono yoki won seeɗa soki heewi ki bonnat ɓernde ma nde ki bonnat jofe ma ɗe ki bonnat nder ma hono no sigiren ni saabu ganima ka jawinɗo saabu sa haktima gayni sa urima ha gayni sa haktima ko ɓawli yaltata no comme cimmiɗo ni c'est la même chose seedi tan ko toni waɗi godron ga ala godron kono o kay ko ala godron ko koye nder ma fayi so naati e nder ma yaltata il faut ki dañi ɗo ki dabbi fof ɓi ɓawlinat ɗon so ɓawli so ɓooyi waɗat komat so koomi so ɓooyi a ñawat yo won seeɗa cuurayi yo won seeɗa cuurayi mbaɗa cuurayi gona nder sal mbaɗa cuurayi gona nder suudu wat cuurayi ma seeɗa jalta gudda seeɗa yo uur seeɗa tan uura normal uura tan normal cuurki ki gasa ha laaɓa ha wiye ceer heddo uuran keeki tan kakkidiki taw farkatama tampintama saabu sa lelima a ɗanoto hunuko ŋaaɓoto kine ŋaaɓoto fof ŋaaɓoto gona e harde aɗa foofa aɗa yaltina cuurki lowo e ma kadi kadi cuurki koki waɗaki parfum mbimi origine gaddowo ñabbuje men ko o aɗa hooli ñiiƴe ma nanga ƴiyal te walla ƴiyal gertogal aɗa ƴakka ɗum kuruñ ha ñiiri ma nde heela walla ha ɗeɗɗi mbatta dillude walla ha caɗele kemma hen walla ha ñiiri musande hemma hen walla ndiyam galas joni joni ndiyam ɓuɓɗam joni joni ndiyam ɓuɓɗam joni joni ndiyam galas joni joni ndiyam ngulɗam joni joni ndiyam ɓuɓɗam joni joni jara ko ɓuuɓi joni joni gayna tan kasata yaara ne wuuli ɓawa hen waɗ ɗum e weere ƴeewa tene ñiiri way kono weere ni tene ñiiri way kono weere ni way kono weere ni ƴeewa ko jogori rokkudema musidɓe tedduɓe neɗɗo fof yo won docteur hoore mum ɗum woni ko jinmi haalde won docteur hoorema safru hoorema tesko ko ñamata ko a yari jaramɗam a wowani yarde
tesko hoorema tesko wattu haqqille ko jarɗa o min de hem oɗo ji elle meeɗa yardemo no on meeɗi yardemo lawol gotol no ɗamɗo jaram ɗamɗo kosam ko jilla hen ko elle meeɗa yar ɗum ayi gardina haqqille a meeɗi mbiya min noon ɗum meeɗa yar ɗum a yari a gayni wattu haqqille e hoorema ƴeewa no jogori waddema kala no wawi waddema so fewani accu rento kono sa teskota kono waɗanma yaha hunde juuri mbiya min de elle mboɗo yiila seeɗa walla min mboɗo yiña seeɗa walla min mboɗo ande hooran seeɗa ko tampere tan tesko ko jarɗa ko walla teskoɗa ko ñamɗa ko saabu fayi koye nder ma so yeehi nder ma memat ƴiƴam ma memat ndiyam ma memat kuuse ma o donc kani wawi waylude organisme ma o sa jaggi auto essence a waɗi hen gasoil a jaggi auto gaz a waɗi hen essence walla a jilli hen ndiyam hono wayata donc neɗɗo o ne won Allah no tagiri en ni en gona gotum kuuseji men ɗi gona gooti ƴiƴe meji men ɗe gona goote tiƴƴe men ɗe gona goote tuutem en gona gotum eɗen nandi ha ɓurti noon kono en gona gotum ɗe gadditaɗe ngo ya fewnoy kayitaji maɗa sa fewni kayitaji a gayni a addi tottani mboɗo yaraɗi hannde ƴeewa so tawi man ɓenno aéroport emprunté ji ma ɗi en gona gotum ko noon hayko heddi a ɓalli men ko wayi ganden ɗum ko science ndenen cellal men ko wona ɗum ko toppituɗen mawɓe men ko warkanana ara kala joguiɗo no wawi darnande mawɗo mum fayande darnamo fayande so wawa hoorde o ñaama ha rendu heewa o ɗanowo rewa Allah bannamo asikeji makko woni bannamo kaffaruji makko so tawi ko korowo darnanmo kumtari moƴƴiri taw ko yaafdi hoyndi ndi ala nebam kew ala lamɗam kewɗam taw so tawi o humtima rendu ne heewa ene wawa jogademo toppituɗen mawɓe men ɓe toppirɗen jinna men ɓe toppirɗen jinna men ɓe toppirɗen mawɓe men ɓe ko kamɓe janggo sen jiyani ɓe barke o wontata daaba eɗen mbaɗɗo eɗen kumtiri haajuji men yo Allah newnanen musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feeri feeñi feñja e ɓataake men musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah ñallanen